so mayde Amadou Hadi Tall yo gonga miɗon jiɗi dalilu ko ɓuri konngol ngol tan ni wi goto e koreji makko e wi on eɓe jiɗi natal na vidéo na du tefore laamu holla ko haala ko yo gonga so fayi e gotel e ɗe gueɗe heɓaka ɓe mbawa tugade konngol e dow WhatsApp tan gillane ngol konngol nana hewɓe e talibaɓe e koreji Amadou Hadi Tall ana noddi yimɓeɓe foof e deƴere e ɗaminade ngol wana gonga tawene ngol konngol Hammadou Koufa holliti jaati Amadou Hadi Tall maayi o moɓe diwti gile timmode lewru ƴaɓɓini ndu e wi Hammadou Koufa immaɗe mabɓe wonno sarude Amadou Hadi Tall yesso sariya diina nde wonno eɓe tuumimo gollidinde e laamu e haɓade jihadiyankoɓe ɓe tuume ɗe koreji makko ɗi jeddi e wi Hammadou Koufa Amadou Hadi Tall maayi gilla yottaki to sariya mun hani waɗede to Hammadou Koufa heewa e sefade ni wi goto e dunki en jihadiyankoɓe so a yii imo sefki joni fof yo saabe darde nde Amadou Hadi Tall jogui nde e dillere nde ditugol makko ngol saabi mo jokkini hen